bandiraɓe musidɓe tedduɓe ƴeewe nduɗo ullundu ɗo waddata e baɗo ngadat ndeysan ngadat ba nana fayi e mayru no fayi ullundu ni yiɗi jaggude ɗum ullundu ni kañumni ronki famde diwima naati e ɓundu nde ndu diwi tan ndu naati koye ɓundu ndeysan ɓundu ndu ina luggiɗi te ina niɓɓiɗi ndeysan ullundu naati nder ɓundu ndu waɗi peeje ngam yidde yaltude kono noon ndu wawa nde tawno ngaska ka ina luggiɗi ɓundu ndu ina luggiɗi andu nde nder diwo ndu yiɗa yaltude kono ndu ronka nga nummo heɓendu andun toon ndeysan andu no hoyno ndu yi boowal asmano kono ndu wawa yaltude bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbatteɗo hakkillaji mon ƴeewe nduɗo rawandu nani dille ullundu rawandu ari ha damal ngaska ina yurno bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbatteɗo hakkillaji mon no feewi eɗen gandi ullundu e rawandu no waadi weldani kono noon jurum heeɓi ɗum rawandu yurmima ullundu nan nder yiɗa yaltude kono no ronka diwo ha wiyana fuɗɗo yaltude kadi rutto nder ndeysan mbatteɗo hakkillaji mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe rawandu ndeysan ina yiɗi wallude ullundu rawandu nan ɗaɓɓa peeje ruttima ga e ladde nana hela leggal kayru rawandu andun ittuɗo leggal ngam ndu walla ullundu ndu yortini leggal ngal nder beele ullundu ne ƴeeŋa hen daña no yaltiri ullundu beele ne ƴeeŋa e leggal ngal daña no yaltiri bandiraɓe ƴeewe ɗum ɗo nduɗo rawandu nde ɗo feere nde ndu waɗi kono leggal ngal ina raɓɓiɗi ullundu ƴeeŋi ha heeɓimo ceɓam leggal ngal kono ronki yaltude rawandu ruttima kadi ɗaɓɓoyde feere wonde rawandu ruttima ɗaɓɓoyde feere wonde caggal nde ullundu ƴeeŋi e leggal ngal kono kadi ronki yaltude rawandu ruttima addoyi ɓoggol ndu addoyi ɓoggol ndu yortini ɓoggol ngol ndu wone fooɗde ndu yortini ɓoggol ngol ullundu nangi hen ngati ɓoggol ngol nangi hen takke mum nangi hen takke mum ñiiɓi hen takke mum e ɓoggol ngol rawandu wone fooɗde eyi fooɗi ha ɓadima ullundu kadi ruttima rawandu kadi nana fooɗa ndeysan bandiraɓe ƴeewe ɗum ɗo kulle mbawi waddude hono ni yimɓe ne yo mbattodir haqqillaji kañumen ɗo tawɗa neɗɗo bande ne jaaki foof jakta ɗum eɗen gandi rawande ullundu kam no waadi weldani hewno jotodirde foof kewno ko habde walla kam riwodirde kam kono noon rawandu nana hakkita nduɗo ullundu e nder kaaɗo ngaska manam nduɗo ɓundu bandiraɓe musidɓe tedduɓe rawandu fooɗi ullundu ha yalti ndeysan aɗina ƴewdira ndeysan aɗina ƴewdiri terdiri aɗin ɗo e nder ladde ɗo pijja aɗin ɗo pijja eɗi pola ndeysan bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbatteɗo hakkillaji mon yewe nduɗo rawandu no jaktiri nduɗo ullundu